leñol wurata wona leñol Allah sago leñol ko ma tiiɗe finde tan joko fandade kono kadi yo sagataɓe darde ha tiiɗa saabu kono min goni yakare jallude hande noon janggo laatoto sammere dawruɓe lewre mawke tokosi liwren ɗum fooba kono lewen ha yajere muɗum ariyo moni fof yo ƴettu war jokten nde lowre tenen leɗɗe kuɓɓen nde foyre ha yeyno ñiɓɓe ceerene nde niwre beele wonɗuɓe ɓadiɓe coyno nde oyre kono hoto lanken koyɗe gamben itotoɓe so mofti awdi ko ɗaminare gata maari gaari liggon ɗen janggo goppen yebbade ko sabu ko majjere e ɗaminare nawi leñol men mawbare kalɗo fof fiita becce tawa nawata hay womre piyaɗo hello fof ɓisan somre so fiyama womre wala e añere o wi fulɓe note noddali goppe lundare moni fof yaddu seeɗa cukken kala yolde seeɗa ala bunnayde keeɓa tuufere mbaɗen tuufere dow tuufere ha tolno waade saabu ko ɓalel dow ɓalal to yijine saare ko gabbile dow gabbile ha muudo heewi badele dow badele ha calli mbami leɓol dow leɓol ha sukki hoore kuɗol e dow kuɗol ha hunde cuuɗi kono so woni gotol hundata hay ngundu kala ko teeli nafata hay hunde ko kori ɗenni waɗi ɗum hay leñol ngol yaade kono hunde foof noon ko ma waɗa gardiɗo kono woto laaɓi bonɗo kede koyni hooreɓe ñaamingaluji cakto e sirluji gardinen ganda teyɗo pewɗo gontuɗo gaynako jaalo suuso mboyma doga yewede deppa hoore jaɓ ɓoccagaleji uru wirgo forlo ceri ndi leppi juuɗi hori to yugoreji ka haala fiɓo firi ɗum aynaɓe fulɓe jiidi leñol certe gowlaɗi jiddu jeeri nanta pulareji cifte tindi pine adaji fulɓe majje teruji jime jimɗi ɗalden aynaɓe sellinɓe haala kumpa bindin wawɓe jarani pentara baruji ngabaji mabɓe mergata aynaɓe haala ñawno oto woni yimi yanke baɗɗotoɗe yaara fewjat jappere so ɗum ala tan taccata nde yolde o ceerno mamoudou deysi dia sarnomi nde yimɓe adda yeruji faccire ka haala pular ko jeeyima guesa walla almudel maɗa waɗi hen jesalari jabbol pular mo tampa erade lottadade sayfiri pulareje miijoji mawɓe durta e sagaji noon